bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam. En calmini khalifaɓe diini ko noon kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa kadi ne ko ardiɓe en ɗo e galle he. En calmini kadi ni ɓen ɓe ganduɗa ko yiiɓiyankoɓe men accoɓe haajuji mabɓe hammuji mabɓe ngam yebde en. Nam en mbayri wadde yewtere nde gila ne bodduɗen e omo ganduɗa ko Haadiya Jagana ina woni tongode temeɗɗe 219. Hande noon en garti e tongode temeɗɗe 20. Taw kadi ni eɗen bismiɗo sukoɗo batte duuɓi kono noon ko mawɗo to batte hakkille. Nam en bisminomo ɗo 17 février 2023 taw eɗen jaara e tongode temedere e capantati e jow temedere e capantati e joyyi. Nden embo wonde honorable Yaya Sow embo wonde omo ganduɗa ko Mansour Sow ina wonno on tumo candidat maire national. Kono hande ni en jaɓɓatimo mbo ɗo tigui rigui joni joni en batta so wona tottudemo konngol o salmodira e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV. Assalamu aleykum monsieur Ka. Waleykum salam Ba Mody. En calmini yeɓoɓe awayo Pindi TV eɗen ɓe juuro no fewi. Donc kala jeeɓowo salminama juurama bandiraɓe musidɓe tedduɓe fof calminama. Tigui beela hande eɗen mbawi andude hol gonɗo Abou Ka, holmo woni Abou Ka? D'accord, Abou Ka ko kurka jibinaɗo toon to département mo Ranérou commune Vélingara Ferlo keɓnoɗo toon wadde jangde Tosokere wona primaire e école amen Mbourlogne. Ummade toon kadi yaade commune mo Vélingara wadde toon continue toon jangde ha daña BFM. En dañi toon BFM kadi jaaɗen nokku biyeteɗo Daara Jolof toon wadde gonɗen kadi ha terminal. En gummima Jolof noon garɗen lamorgo leydi Sénégal mo Dakar toon to duɗat jaaɓi hattirde ngal Cheikh Anta Diop. En mbaɗi toon kitale seeɗa kadi en keeɓi yaade afi l'université de l'entreprise wayno ko toon jannguɗen gande kese. Donc e tongude dal ko ɗum ɗon eɗen mbawi wiide ko ɗum woni ɗo ndewɗen. To mbara hade men yettade gande kese woni karalle kese kesam hesomako hol beela jangge Qur'an? Qur'an alam janggande Qur'an. Sona tan kay jinnaɓe koye noon kono yaade daara kam jang alquran o feera ɗum wadde koko julduɗa tan jongoɗa? eyyi ko juldumi tan jinnaɓe ma kawma walla mawna. Banggue situation holko ɓurma musde gonɗa nde suko haadema yaade université holko ɓurma mus? ɓurno kam nde mus ha joni miɗo wawi wiide waylima seeɗa tan. Nden nokku o hewani jangguɓe ni miɗo wawi wiide ko min idi dañde hay BFM an o e nokku mbomin goni o e village amen komi idi ɗon dañde BFM. refte village o Mbourlogne. Mbourlogne e Mbourlogne noon tawde ko en calmini Mbourlogne naɓe. en calmini Mbourlogne naɓe no fewi noon kadi calminirten commune Vélingara foof. hol année wonno? Année o so mi faljani ko en 2000. 2000 e 2000 naati. Bismillah jokko. eyyi ɓurno en toon musde tan nden nokku amen nan daño caɗele ndiyam no fewi. eɗen jiiya hay so rewɓe cohlino ndiyam ko beele donno ɗum e koye mumen walla joguiɓe ko wayno sareteje en mbaɗa hen. Donc ɗum ɗon noon wonno musande ko ganduɗa eɗen jinno ɗum waylude. woyndu alano toon robine woyndu no wonno kono hande tan woyndu ko dajgol e dajgol kadi no muusi seeɗa. waylude ɗen ɗon mette dal wonno kam ko ganduɗa eɗen teski kam muuseki meɗen no fewi wonno. tigui beele ɗeɗon mette caggal mum ɗe mbaylima? Alhamdulillah e saaha ɗo kalten ɗo wuuro ngo dañi forage uji ɗiɗi. e oɗo saaha kam natti caɗele ndiyam kam natti wonde toon kam. caggal mum garda université Dakar haalan min ɗon no way gargol ma université Dakar? eyyi en mbaɗanoma orienté université min gari duɗal jaaɓi hattirde ngal Cheikh Anta Diop e salndu anglais on ɗon banggue min jarno ɗemɗe. Donc min goni toon ha woni kitale ɗiɗi jangde nde wonno yaade tan min paami kadi langaji ɗi hebde humpito e nder leydi Sénégal en kewta tan yiide privé walla mo ganduɗa oɗo ko ɗemgal tan yiiɗi ligginde.
wonno on saha kadi en keeɓi humpito seeɗa e kaɓite banggue karanallagal nafoore muɗum noddodirimi he kawam dal ko nden natmi école privé biyeteɗo afi ngam continue toon ha gande kese gande kese holno mbawɗa min fammanirde gande kese e fannuji mum e hol fannuma hen ko mbatta hen ko yiyeto ko memoto eyyi gande kese koko abbiti e banggue application mobile walla ko ganduɗa ko développement web hay o saaha ni si en keeɓi wawde haalde ha kay bandiraɓe wonɓe toon to commune Vélingara o saaha nde kalten ɓeni min jeeya ɓeni nana kadi sawtoyuji meɗen ɗum ɗon foof ko he gande kese wadden en keeɓi kam wawde ko abbiti e banggue design o kon en keeɓi hen ko ganduɗa koko wawi waɗede tigi beela aɗa waɗa politique woni dawrugol eyyi mbiɗa waɗa politique holmo nannuma hen e holko takma hen nande eyyi question baɗɗo fayida no fewi namdal belgal kam en naati he politique ha woni gonga caggal nde Macky Sall heeɓi deuxiéme mandat 2019 nde ɓenni nde ko ɗon dal pamɗen en naati he politique ha woni tigui rigui natni kam hen kadi ko mawniraɗo tedduɗo moƴƴo biyeteɗo honorable Aliou Demba Sow toon to Vélingara Ferlo en calminima honorable Aliou Demba Lella Samba Yang en calminima tawi ko on ɗon heeɓi kam nahnude politique e parti momin natno kadi woni parti APR Alliance pour la République Alliance pour la République beela ha hande aɗani hen ala o saaha kaldeten noon en natti wonde on ɗon parti heɗen parti gonɗo au pouvoir parti les Pastef les patriotes o saaha mo ganduɗa holko umminma APR Alliance pour la République bon heɗen mbawi wiide tan ko kala ko jiiɗa tan wonɗo fuɗɗori kadi wonɗo fotata en naati hen en liggodiri e moyen eɗen ɓe hen jetta kadi no fewi mi janggui hen ko heewi wonno kilifa am nden Aliou Dembourou janggini kam ko heewi kaɓete banggue politique en liggodiri komin ponno ko wadde ha tengti noon kadi ari ha won saaha tan kadi e famamo e am ala hay saago kadi miɗo woni korko miɗo foti waylude jaɓɓal objectif noon mimin a yitaki hoore ma e parti o ala wona wasde yitade hoore aɗa andi no ka il faut kala ha laaɓa ɗo ko piindi takata neɗɗo ummade nokku fewa e nokku tawata ko yii ko ɓurani ɗum e nokku keddiɗo ko wonani e nokku mo nam aɗa andi koɓe mbiyata ko yeeru tan ko abite banggue ndema eɗen mbawi ɗo remde soyde wotere hitande foof mbaɗen gawri hitande goɗɗo ara mbiya hikka kam alay saago mi change mbaɗen hikka chamme saaha nde gawata nde hay hunde firtani kani ma ɓendu kono anniyade tan yidde waylude wiide hikka kam ko ni mbaranmi donc on ɗon parti mi heɓani toon ko ganduɗa koko muusi kam ɓe liggodiran noon ɓe foof kadi hay ko abbite wona honorable Aliou miɗo ɓe salmina de passage min peera dañde ko ganduɗa koko jiiɓi hakkude amen kono wonko cohlunoɗa ɓe mbaɗnanima tan wi noon wonko cohlunoɗa ɓe mbaɗnanima ala ha joni ɗo tolniɗen ɗo ko en sukaɓe en ɓen mbawi wiide machallah bon en ɗaɓɓano e parti kadi ko heewi e ko wallodirde tan ko abbiti e banggue département Ranérou wonno sababu miɗo liggodira honorable Aliou Demba te alhamdoulillahi kadi heɓama ligguey ko heewi saabu ko abbite banggue ndiyam machallah o heeɓi hen wadde golle keptinade wadde miɗo wawi wi joni joni miɗoma wiya wuuram dañi hande forage uji ɗiɗi goto nana doga no hanniri ni wadde so woni ko abbite banggue komin jinno tan yoltude hujjaji won hujjaji joltiɗe ha joni noon won hujjaji keddiɗe hujjaji keddiɗi noon eɗen cikki no ɓurɗen ɗi wawa yoltir ala hay saggo liggodiren e laamu ɗum waɗi wadden kadi fuɗɗade min liggodirde oɗo laamu Pastef les patriotes Pastef les patriotes beela ko poste walla ko haalis walla ko hol sababu joɗɗo mbaɗɗa joɗɗo ha ɓoy tan nanɗa hen te hande bon haalulaji ɗin keewi eyyi Pastef les patriotes ko toon jiɗinomi wonde haade en arde an toon guiɗenɗa o haade en arde APR ko toon guiɗinɗon en wonde en garti toon noon wadde kadi gartal ngal kadi wonko woni sababu ngal eɗen calmina baɗirawo am moƴƴo wono Mamadou Ka
chargé de mission à la présidence ko baɗam kadi ko yontam minen janguide minen mawnide ede kadi minen koddi he nder hen wonno hande ko tongi wonno dongal rondi dongal ngal ɗibnisde seeɗa ari dismama kam beela ɗin ɗon hujjaji mbawa yolto hombo yiiɗi ɓe liggodiri hoolimama kam noon kadi e nder département he ɗamina jogade muɗum kadi ɗamoya wonde no somin liggodiri ko ronda ko no wawi joɗɗinede e jam on pamodiri min pamodiri a heeɓi poste ala wona poste aɗa andi no mbirumami ni tan won hujjaji département Ranérou yiiɗi yoltu kono ɗe mbawa yolta gaga on dañani lefol hayso ɗi wona hayso lefol dañaka ɗi mbawi yoltade hujjaji Ranérou ko ndiyam hujjaji Ranérou ko dañde laabi hujjaji Ranérou ko dañde cuuɗi cafarode beela wonnoɓe toon ko mbaɗani toon beela hande oɗo saaha oɗon jogui jorto ɓe ma mbat toon ko ɓe mbaɗano eyi haɗa andi hunde foof kam kono mbirumami ni tan ko laamu waɗata wonnoɓe toon won ko mbaɗi kono ha joni woni ko heddi eɗen ɗamini noon ko woni ko heblede inchallahu rabbi hujjaji département ɗi mbawi yoltade eɗen hen jogui ɗamamuya no fewi joni en tant que patriote en jii mawɗo leydi o ɓooyani ko jagol mum caggal leydi nana waɗa challenge discours makko anglais en tant que holno jiruɗa ɗum eyi beela ɓe mbiyata ko dande ɗum nini wawa ɓe mbi o janggani ɗum a wawa famde eyi haɗa andi ɗo tolniɗen ɗo eɗen tolni e saaha mo ganduɗa saaha kamneɗo woni saaha manipulation président eɗen mbawi wiide kadi kala ne yalti tan waɗa dillere holko taki ne waɗa dillere koye saaha mo woni eɗen mbawi wiide e nder Afrique foof hande kanko ɓuuri hen wonde hoorejo korko on ɗon noon ala he saago so yalti tan waɗa dille e kadi noɓe mbaɗiri ni eɗen garta hen seeɗa ko abite gande kese gande kese ɗe hande won ko mbaɗata ko heewi cikka ko jomum waɗiri noon taw wona kadi jomum waɗiri noon surtout eyo hoorejo Sénégal o salminanno ko he langue local won hen kelme ɗe gona kelme anglais ɗen ɗon noon heewɓe hande ɗe mbaɗa challenge ɓe cikka ɓe ko anglais yinno haalde alors ɗon ko langue local ɓe tawi toon langue moɓe kalto ɗemgal leydi mabɓe ndi ko ngal wonno hombo haala hay sa teskima e nder saale sa ƴeewi no moƴƴi hay nde haali nde o hellanama ha no moƴƴiri ni wadde ɗon tan eɗen mbawi hebde humpito kanko haali ko koko waɗi fayida donc ɗon kam kono woni ɗum yaari ni jaɓanten ko reddition des comptes woni holno woni laamu ngu nguya ko laamu ngu ko yurnitto ko e laamu holno ngaalu leydi ndi hono jogirano beela ina rewna lawol walla rewnaka lawol holno jiruɗa ɗum e hande ndi hunde foof kam kala nde garɗa woni e galle kala ɗo garɗa ɗo hesɗi poɗɗa ko yurnitade hunde hono yaranno ha tengti noon leydi wona hunde cakan ɗum donc weeɗanoma won koppareje kewɗe ala e saago kala jagorgal won koppareje weeɗano walla kala gardiɗo jagorgal won koppareje weeɗano ɗe noon ala e saago pour jawtina hunde hano yarini ni ala e saago ɗum ɗon waɗe wettu ɗum ɗon miɗa yaadi yurnitade nde kam miɗa yaadi hen yurnitade ha joni yeehi ha banqueji ɗi won humpitoji kewɗi information ngaji kewɗi ina gummoro yimɓe hande so neɗɗo muɓɓi yitere wotere ko yitere wotere muɓɓata joguiɗo 5 millions feewi dow sa renaki wadde ɗum hande banque tan aɗa wawi wiide holno dañirɗa ɗum beele yimɓe hande kulata moftode haalisaji mumen e banque ji ɗi ko way noon bo eyyi ɗum kam wawi wasa wonde mone kala ko woni ko e haqqille maɗa ko daali ko haqqille maɗa tan neɗɗo waɗa ɗum ɗon kono noon eɗen cikki kam ha sikki ɓaɗiɗo e pellital kala nde woni neɗɗo jogui ko kalis laaɓɗo on ɗon kala nde leeli tan homo wawi ɗanade neɗɗo ne wawi dañde halis taw mbo laaɓi ko commerce yeeru no dañiri ni o wawa wadde ndewmu takil o ruttono yimɓe no dañiri so wiyama teeb tan ko kaka par ce que o fakmaɗo ronka andude o holi so namnama o jabata kalis makko est ce que heɓetaki
handi wano mo ganduɗa on ɗon ko no mbiruɗa ni ko commerçant on ɗon resdanoka ala ko resdano eko abbite banggue lefol laamu on ɗon en cikkani beele hombo nodde hombo wiye ɗiɗo kalisaji hoɗo keɓɗa noddetenoɓe ko resdanoɓe kala desdanoɗo noon hono wawi noddede ko desnanoɗa ko hoɗo rewi holno yaruno ko wona on ɗon wittudal on ɗon kam miɗo yaadi hen ko wona ko ɗum ha joni Abdou Nguer Badara Lat Diop Moustapha Diop Farba e ɓoyani ko Gaynde Makki Lammiño Daaru Boy Dakar jeehi e neɓɓuru yimɓeɓe ha joni cokhɗe ɗe nan tan ɓeydo mbiyanɗen wadde so tawde so arama yawma taw ko ñigatenokoɓe ɓe waso wodde ɓe mais woy kono hande jiiɗen ni ko hande ɗum ɓuuri hewde holno jiiruɗa ɗum eyi haade en jaabo ngal namdal tan eɗen ñagano kala o saaha gonɗo e niɓɓuru yo Allah hoytinan ɗum ha yalta toon ha tengti kadi e mo ganduɗa ko Farba bo kemnoɗen kadi liggodirde ko abite banggue parti APR eɗen ɓe ñagano kamen e famille ji mumen foof e wonɓe toon foof ɓe ganduɗa kadi koye niɓɓuru goni nde ɓe jaltata toon e yiyande am noon ha tengti kadi e ka Abdou Nguer o saabu kanko mi heeɓino kadi yebde won hen émission ngaji kewɗi ɗi waɗatno heɗen cikki kadi sen goni e laamu mo ganduɗa kadi ko laamu jiimaɗo baɗɗo loi won hen konnguli potani ɗofede walla haalede e won hen kadi won hen nekke won konnguli nden noon ko noon jiirumi tan ko won hen ko ɓuuri ko hewde kam ko perguite mumen hande woni sababu ha ɓe goni e ɗin ɗon niɓɓe kono a waɗano jomum en gaccitanoke tan jaaha tawde ha joni ko jomum en dewrete ko ala hen ɗo tan yimɓe kolla tan koɓe takkano ko tawama e mabɓe won handi o saaha mo gonɗen wanno Abdou Nguer walla Badara Gadiaga dossier ji mumen wonɗo tolni won koɓe takka nde gardiɗo suudu ñawirde nde watta libéré won ko windi won ko waɗi ka hatim ha inni ko ɗum ɗo min dewri ɓeɗo wadde kay firtani tan ɓe ko laamu tan sohliɓe addinaɓe nahne niɓɓe holno jiiruɗa mawɗo leydi Sénégal jaltuɗo e livre mum mbo waɗi Afrique e nder ɓerdam holno jiiruɗa ɗum ancien président Macky Sall oui e livre deftere Macky Sall nde mi heɓani lirde foof noon kono won ko lirmi hen ko lirɗa ko hen fof ɗereji lirɗa jogui mi liiri hen ma won 10 ɗereyol merci heɗen no pamroɗen kam homo jogui yiyande mawde e ko faati Afrique homo yiiɗi dal yoltude hujjaji Afrique so woni kay keddiɗen koye winnande ɗon kam mi heeɓi lirde ɗon homo acci haqqil mum dal homo mahi haqqil mum o saaha mo gonɗen e Afrique e ko ɗum kemmi hende lirde ŋurtu woodi gila 16 octobre 2025 ha 22 octobre 2025 conseil des ministres woni batu jagorɗo battidiɗo PM dañani arde te nane nder leydi ndi 16 octobre ko livre mabɓe woni deftere mabɓe ranere talnde hayso arini wonno wayani wonɗo ari kadi ni yimɓe fof gummi ha heddi kanko ha mawɗo leydi ari totti ɗum junggo ɗum holno jiiruɗa ɗum eyi aɗa andi so woni ko wona batu tan batu ko batu te haade hoorejo won kadi hoorejo leydi Sénégal kanko o jeeya koye parti Pastef les patriotes Pastef les patriotes no jogui kadi kilifa mo ganduɗa ko kanko woni hoorejo noon kanko woni président Ousmane Sonko wadde ha joni goto foof wonɗo heedi goɗɗo o oɗo woni kilifa o to banggue citoyen
oɗo woni kilifa oɗo to banggue kadi politique kala nde kalten politique walla kala nde rendo jooɗago rendo abbitigo e banggue politique président Ousmane Sonko kañum woni kilifa président Diomaye tawi wona ɗon e cehlagal hakkude mabɓe won kadi ɗo ɓe jotti so yimɓe gaccani hen haqqillaji tan nana mbawi majju saabu si en goni siko en goni sehlaɓe kala no beelaɗen mbadden ko en sehlaɓe est ce que ɗum hawnataka kalɗa koɗo est ce que ɗum hawnaki Ousmane Sonko wonta kilifa e Diomaye tawde ko institution ina faamo wonde o jaɓa tan ko o woni mawɗo makko par ce que hannde kanko o natti wonde hayso ko abouka wonno ɗon yo jaggu o ko institution wona kanko wona jooɗorde nde ƴeewa o foti ƴeewde so no ko woy ko yahata ko yimɓe ɓe mataw woy kono président ji ɗiɗi jogui ni sa yiiɗi mbiya an kam tawde arti hen mataw président ɗiɗi jogui ɗum kono e nder landa mon ɗum kadi alaɗo kadi ɓeɗo ɓe mbaɗi batu mo ganduɗa hoore hene wiyete président Sonko tawaka hayso woni nane woni e nder leydi ndi nana fota waw wonde nodden batu taw wonko potmi wadde goɗɗum e wasa arde batu o on ɗon firtani won ko woni hakkude nde saabu Pastef les patriotes ɓeni keewi holodirde conseil des ministres na gasa wonde ni so jowo ngari tan na mbawi wadde représenté woɗɓe ɓe ɗon kam hen jogui kono wonko jaaki yimɓe seeɗa conseil des ministres heewani wadde taw mawɗo jagorde arani esi e mawɗo leydi kadi ni teskako fooɗodirde mum e mawɗo jagorde mum te kañum joƴƴini ɗum ina teska e nder fooɗodirde mabɓe weddodirde kongi a wawa totte kam a tottama foof en ɗum fof keewi ɗo a wawa totte kam a tottama foof ɗum ne beela aɗa jogui hen yiyande ma ɗoy haɗa andi kono mbirumamni tan ko abite banggue politique parti o président Sonko kanko heeni kanko woni kilifa kala nde batu nodda hande Pastef les patriotes kala ko mbawɗa jogo gonɗa ministre o gonɗa président de la république sa ari won keyniɗo toon wadde noon keyniɗo o ko on ɗon woni kilifa ma en nani basgol ardegol ni wonde yinnodemo jeeyde e sumgoji garoji suudu towndu conseil constitutionnel yamari wonde o wawa wonde candidat ɗum ni holno jiiruɗa ɗum conseil constitutionnel yamiri hande o saaha mo gonɗen nana haale nana yaaha ina wiye ko ɗum wonno ko woni foof haalama noon ɗum noon koye on saaha kam en cuwa hemo tolnade te eɗen jogui kam wona sikki ni eɗen jogui pellital homo wawi bokkude holto pawɗon ɗum andi so yeehi ha hono wiyete waɗama investir koye carte d'identité base no ɓe jaltinino so ɓen ɗon nattini tan hankkadi o wawi wonde tigi mbaɗen Talla Sylla hanki o waɗi yewtere toon to TFM subaka o Talla Sylla omo wiya mawɗo jagorɗo fonno ko démissionde so démissionnani mawɗo leydi o itta ɗum ɗum ne holno jiiruɗa ɗum beela aɗa yaadi hen tan ala min mi yadani hen haade mi jaaba sah mbiyatmi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hunde nde mbasmi yonnude holko taki mbasmi yonnude wiide neɗɗo mo ganduɗa wona an addi wona an waɗi ɗum wiide on ɗon yo wadde démissionné ɗum ɗon si en paami wadde ko wasde hay ɗoftade ko gonka ma sabu ko abbite banggue président de la république ko watana hen hunde e leydi Sénégal jogui yakar jogui horade totti ɗum lenggueji on nene kadi jogui yakar e neɗɗo tabbi on ɗon so woni noon ko sénégalais goɗɗo ummoto wiya oɗo ko poɗɗo accode wona baɗɗo ɗum o bo mbasɗa hormade kono ko waɗɓe ɓe baɗɗo mo o mbasɗa hormade ko noon jiirumi hunde nde tigi hande oɗo saaha ene wayno keddorɗen ko hojomaji ɗiɗi leydi ndi beela nana yaaha
machallah nana yahan haalirde jamanaɓe leydi kay meeɗa darade jamanaɓe de ndiyam nawta ɗumen nana yaltin ɗumen galleji ilam ɗam eyyi ɗum kay ilam kam wona he laamu mayankoɓe sa wi ɗumen no weeli eyyi ko ɗum mbimi ilam kam cikkumi Abdoulaye Wade tawi ɗo ilam président Macky Sall tawi ɗo ilam président Diomaye tawi ɗo ilam ma accu kono ɓe mbino kamɓe mbawi soɓe gari noon ɗum kamɓe mbawi e wonko waɗa hen dande mayan kam koɓe de sa wiɓe noon est ce que on kaɓata dande mayan ko an nde ilam ɗam waɗi Bakel waɗa président de la république yahani Bakel nde ilam ɗam tampini o yahani toon tigi o yeehi toon balle mbaɗama toon tigi toon panɗen neldama neldaka aɗa golla e weewu ɗum ni holno jiruɗa ɗum haalis neldama neldaka min neldaka eyi aɗa andi goto a wawa wiide kala gonɗo e nder Bakel walla on nden falde gonɗo toon foof heeɓi hunde kam wonno wa'ata ko addama balle ɓurɓe ɓe tampude tan wallete totte par ce que fofen mbawa wiyaɗo wewnaɓe noon en wona eɗen mbaɗaɓe fibde wiyaɓe ɓe neldama min neldaka ɗon ne an est ce que neɗɗo ne wawi neldude ha para waɗa supprimer ko neldi ko wiya ittama neɗɗo waɗa transfert ma par weew nelda ha para momta taw momtat ɗum wona aɗa retiri ɗum momta ɗum taw jomum wawa yiide ana wawa yiide téléphone ma walla kanko keɓɗo wawa yiide e kanko keɓɗo koɗo wasa yiide ma yetta haalis makko o tiro kono taw message o heddotako ɗum mbimi est ce que ina wawi wonde eyi ne wawi wonde mi nelduma haalis tereɗa ɗum mi seppirma ga taw hay goto andata historique o tan mbatta supprimer gesa tigi bisimilla ne wawi wonde en gardi hen ha ɗo so tawi wonko jinnoɗa haalde ka haalani bisimilla eyi alhamdulillah ko yettude tan e kadin mande ɓe liggodanmi ɗo habité banggue politique wanno chargé de mission à la présidence d' ailleurs sak kanko woni hoorejo sukaɓe patriote mbo département Ranérou wanno Mamoudou Ka e ligguidiɓe muɗum foof eɗen ɓe gandina o saaha mo gonɗen en gari kala mo ganduɗa ko Pastef najo e département Ranérou eɗen ɓe gueronde dongal ngal nanisi nde foof en garata mbawen wadde ligguey no hannirni donc ko ɗum ɗon woni erago ngo mbaɗanmi ko abbite so ɗum ɗon yawti kadi ko salminde tan département Ranérou o foof no fotiri wiide inchallahu rabbi en puɗɗima liggodirade e ɓe ganduɗa ɓe hande ko kamen goni kilifaji ɗi e nder département o inchallahu rabbi ma hujjaji ɗi eɗen jogui anniye kam ma en mbaten ko mbawɗen ko ha hujjaji falle nde jolto donc ko ɗum ɗon wonno konngol ngol salminde foofen kadi e juurade foofen ɗum noon ko on wonno Abouka vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa newiɗo ala probléme to ko fewte duɗal jaabi hattirde ngal Cheikh Anta Diop saaha fo sanɗaji ɗi nodda en gam ko fewte gonkaji mumen toon kala caɗele bawɗe dañede toon soko Allah ko kanko jokkodirten hen kadi o sofnani ɗum embo yonni ɗum ha no fewi kala ko fewte kay sanɗaji duɗal jaabi hattirde dañƴo hen caɗele foof noddi en kadi embo daro e ɗiɗon fannuji eɗen mbawno arde on fannu kono noon kadi kono muddu o yaari ni tan ko noon mbawɗen ɗum waɗirde en jettimbo e newnande en e wawde arande en notade ndeɗo tonggode 220 taw noon ko ɗon ndewten kadi jetten omo ganduɗa ko ceerno Jalaluddini Ba e lappol bangol fayidu wondude omo ganduɗa ko Ɗaha Moussa Ba e omo ganduɗa ko Souleymane Sarr e Dialal Leñol e bamuɗi o ko enen gonduno ɗiɗo dumunnaji hakkude ari fundo e dekole tareji o jaɓɓama hano hannirta ni tigui rigui ɗum noon en beltanima ɗum yo doyso ngo juut khalifa tedduɗo Mamadina Gounass yo Allah junnu gurdam makko yo ɓooy doysude en e ñaganade leydi ndi kadi ni ne deeƴire wonarata hen imam mo tariji weltima yetti dendagal umminoɓe jeeri gummi ɗon e falde nde pop ngari jaɓɓade khalifa tedduɗo walla ɓi khalifa Mamadina Gounass woni ceerno Jalaluddin yantude ɓe mo ganduɗa ko Sada Bayel Sy en ɓen pop koye lappol ngol jiya vraiment en jettiɓe no fewi yo doyso juut en jetti noon yeeɓiyankoɓe men Adama Dia e Houray Diallo e Bébé Dia e Sala Dia Adama Dia
Huray Dialla Bébé Dia e Sala Dia ɓe ko yeeɓiyankoɓe men no feewi no feewi no feewi en jarniɓe no feewi to ngoode 220 ko ɗo wayni ha saha goɗɗo taw wonno koɗo men ko Abou Ka jokkon e yebde télé men Allah jarama on jarama